صلاة جمعة بجامع على مقيم من حضر، حر قريب بك فرسخ ذكر، وأجزأت غيرا نعم قد تندب، عند النداء السعي إليها يجب، وسن غسل بالرواح اتصلا، ندب تهجير وحال جملا، بجمعة جماعة قد وجبت، سنت بفرد وبركعة رست، وندبت إعادة الفذ بها، لا مغربا كذا عشا موترها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin e yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, wi salatul jumu'ati, julde juma. Julde juma no jeyaa e ko Allah moƴƴori e ɗee mofte Nelaaɗo kon, sallallahu alayhi wa sallam, o shar'inangol ɓe julde juma. Juma ko ñalaande ɗaɓɓaande. Moftaali ɗin fow hari no faalaa anndude nde ñalaande yeɗoonde. Ɓe fow ɓe majji nde. Alyahuudu ɓen, ɓe majji nde, ɓe woopiti nde, ɓe hawroy, ɓe ƴettoy asewe. Ɓe suɓi haa ɓe taaci. Annasaara ɓen ɗaɓɓiti nde haa ɓe woopi nde, ɓe hawroy e alat. Nelaaɗo maaki, enen fewnaɗen haa ka nde woni ɗen. O wi'i ko enen woni sakkitiiɓe ka zaman, kono ko enen woni attiiɓe e moƴƴereeji ɗin. Ñallal juma ngal no jogii ɓure, ɓure hertiiɗe, ɗe tawata ko juma tun mariɗen ɗon, ñallal juma ngal tun. No jeyaa e ɗum, e wonde darngal ngal ko e juma on daroto. Aadama ko e juma o tagaa, ko e juma kadi o yaltinaa ka aljanna. Darngal ngal ko e juma on daroto. Juma ko welo welo, ko feeto wonande julɓe ɓen, feeto yontereyankoojo. Yontere wo ko cérémonie, ɓe mooɓondiray nokku ngootu, ɓe rewa Allah. Ɓe tintida ɗon, no gasa wayrindirnooɓe yiida. E mo bee ƴewto alhaali oya. No gasa on tigi humpitoo ɗon, jaka kaari hari no nawni, maa kaari no hatonjini, yo walle, o wallite. Maa kaari heɓii neema oo ɗoo. O anndi law hari humpondirgol ngol welaa fii. Ko tummbondire ɗen, ko e nder ɗum humpondiral ngal waɗaynoo. No sunninaa e ñande juma on, on tigi, maa jemma juma on, on tigi janngugol Suratu Kahfin. No tabiti sahaabaaɓe ɓen ɓe wanno, no yeddondira so tawi hewtuno Nelaaɗo maa so hewtaano Nelaaɗo. Kono an Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, imo janngayno Suratul Kahfi, ɓural no e muuɗum, ko ɗum waɗi hay si tawi woni ka sanad hewtoyaali Nelaaɗo, kono ɗum ɗon ko konti ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o yiiri, sabu ko huunde nde anndorta haqqille tun e ƴoyre. E shartiiji waɗɗagol juma ɗin, himo janti ɗo goɗɗi goo. Si tawi woni neɗɗo on o woni julɗo, o woni hellifaaɗo, himo jogii hakkil, himo selli, himo ka makko, tawi ko o dimo, ko o gorko, nokkuure nden no holni, haray juma waɗɗike. Si tawi sharti goo manki e ɗi shartiiji ɗo, haray juma waɗɗaaki mo. Ɓe watti ɗon wonde tawa jaami on ka juma on juuletee ɗon woɗɗaa mo haa feƴƴiti. Tawi no woɗɗiti haa ko e seppo fayda wa leereeji ɗiɗi tati, hara juma waɗɗaaki mo. Tawi juma alaa ɗon few, ɗum kadi haray waɗɗaaki, ɓay alaa ka waɗee. Ɓural ngal ko juma on mari kon no ɗuuɗi, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e maakuuji makko buy, imo rerɗini en, yen wakkilo juulen juma. Ɗum baraaji no e muɗum, so a juuli juma, ɗon e jumaare aroore nden, Allah yaafoto bakkatuuji maa ɗin, tosooki ɗin fof, sabu ko juuluɗaa juma kon. O kambi kadi accugol yahugol juma. Ko waɗi juma ko farilla. O wi'i, yimɓe goo accooɓe yahugol jumaaje jokkondirɗe, yo ɓe accu dey. Si naa ɗum, Allah udda e ɓerɗe maɓɓe ɗen. Ɓe wona e welsindiiɓe, welsindaaɓe, haykaaɓe, yejjitaaɓe fii muɗum. O addi ɗo, o wi'i, faslun, keerol, maa dambugal, bi mawtinil qura, hoɗugol e koɗooli. Mawtin, ko hoɗugol, ko daakagol, ko duumagol. Alqura, ko misiddaaji, maa koɗooli, ca'oy tosokoy. Qad furidat, farlaama, salaatu jumu'atin, julde juma. Bi maana bi mawtinil qura, hoɗuɓe e koɗooli ɗin, maa sabu hoɗugol e koɗooli ɗin, wonugol ko misiddaaji, ɗum ɗon waɗi haa juma farlaama. Juma farlataake e buruure. Yimɓe yahuɓe no jokki wano nayi, no hoɗi e wuro. Ɓen ɗon juma farlaaki ɓe. Jokkuɓe daabeeji no hoɗa egga, no jokki daabeeji ɗin. Anndi woɓɓe goo, no ngaynaakooɓe goo, la yastaqirru lahum qarar, yani ɓe alaa ka ɓe tabiti. Ko ɓe jokki kala ka ɓe nani innde wonde ñaametee daabeeji ɗin no woodi ɗon, hiɓe yahude ɗon. Ɓe wona ɗon haa ɗon ka ñaametee on lanni ɗon wo, ɓe egga ɗon kadi ɓe yaha. Ɓe hewta ɓe jogi tantoy maɓɓe koy. Cuuɗi maɓɓe ɗin no ka balaaje maɓɓe. Ɓe hewtay tun ɓe fonta. Ɓe wona ɗon haa ka tawata ɗon ko ñaametee lanni ɗon wo, ɓe ñobba kadi ɓe feƴƴa. Ɓee ɗoo juma waɗɗaaki ɓe. Ko noon seteejo wonɗo e hoore laawol ni mo yahude, on no kadi juma waɗɗaaki mo. Ko ɓe tawa ko yimɓe wonuɓe nokkuure, hiɓe hoɗi ɗon, hiɓe daakii ɗon. Ko ɓe yahu ɓe ɗaɓɓoya arsike ɓe arta ɗon. Ɓee ɗoo juma waɗɗike ɓe. Li khutbatin talat, wonande khutuba, julde juma nden jokkiti, maanaa ko khutuba tawa watte, si julde juma nden nde jokkita ɗon. Bi maanaa shartiiji sellugol juma on, ko be khutuba waɗe. Bi jaami'in, e tawa ko juulirde moftunde. Jaami ko juulirde nde tawata daa'iman no juuleede ɗon. Nde maha maadi no leydi wondi ɗon ndin woowiri non mahugol juulirde. Leyɗe ɗen wonde heɗe luutondira ka maadiiji maɓɓe, culture maɓɓe on ka mahugol, hara no luutondiri. Kono leydi ndin ɗon, ko Aadama iri yaari wonde juulirde ko ni mahirte, inne ɗum ɗo ko juulirde, ko suudu Allah, hara e ɗum no woodi ko ɗon juma juuletee. Kamɓe no ɓe waɗi noon sellataa juulugol wano e angaaru ni ma e ngeru, ma e tande, ma e tarbeere. Ala muqimin, no waɗɗi e hoore ñiiɓuɗo. Idan seteejo on yalti. On ɗo ñiiɓuɗo, maanaa wonɗo ka muɗum, daakiiɗo ka mum, man adara, tawa o maraa nganto. Ɗo woodi ñiiɓuɗo mo tawata waawataa yaade ka juma sabu nawnaare ma occupation ji goɗɗi goo. Jooni kanko o nawna kono mo o gasata accirde ni no nawni haa ronki, kanko kipi mo. No ben makko, ma yumma makko, ma ɓeyngu makko, ma ɓiɓɓe makko ɓen. Hurrin, tawa on tigi ko o dimo. E jaka yettesoojo on kadi juma waɗɗaaki mo. Kono ko yettesooɓe lawɓe ɓen de, ɓe jooniiɓe, ɓay ɓe jaɓaa jooni wonde ko menen jeyɓe, taw wonu men jeyaaɓe, Allah jeyaaɓe. Ta ɓe kurkantaako men, ɓe kurkantaako Allah. La, jooni ɓee ɗoo juma no waɗɗii ɓe few. Kono si tawi jooni, ka yurmeende shari'a Allah on, si tawi on tigi no kurkanaade jeyɗo ɗum on. Ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala inni min haqqe an o mi muññike. Kipo on ɗon. Hay sa nangal yahgol juma. So yahi o heɓay baraaji. Kono so yaali o nangitirtaake. Sabu ɗum ɗo ko yurmeende, o nawnde makko ella wiigol, wi ɓe no ɗuytinani ɓen kam, o yettesooɓe yaata juma, juma waɗɗaaki ɗum. Tawi si innama yettesooɓe juma waɗɗaaki ɗum, na ɓe yetto Allah. Ɓe innaaka si ɓe yahi juma ɓe mara, yani baraaji maɓɓe no ɗuyti, edi si ko baraaji rimɓe ɓen. Ko woni, kamɓe ɓe foygintinnana. Wano sonnaajo on foygintinnirana non, seteejo on foygintinnirana non. Ɓay haray no woodi ko on tigi kipi. Ɓee ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala, kanko haqqe makko on, o muññoto heña, inni onon ɗo, on yaafaama. Wonaa jaasere. Wonaa, yani, anngal hittugol e communauté on. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ko yurmeteeɗo, o muññi kanko haqqe makko on. Kono non, si tawi on tigi alaa e kurkanaade jeyɗo ɗum on, haray yo tottu haqqeeji Allah ɗin ɗi. Qaribin, tawa ko o ɓattiiɗo. Bika farsakhin, e ɗo, ko defte Maalikiyankooɓe ɓen heewi gollitirgol ɗum ɗo. Adda harfu jarruji ɗiɗi. Bi ko harfu jar, ka ko harfu jar. Bika farsakhin. No sela tun ka farsakh. Oɗo ba mo waawa itteede fes. Ka farsakhin. Wa so tawi hara ko farsakh woni hakkunde on tigi e ka juma on juuletee ɗon. Farsakh ko étape leydi, ko mesurirte leydi. Ɓe jogi barid, ɓe jogi farsakh, ɓe jogi mayl. Ɗiɗo fof ko eɓɓirte woɗɗugol ka leydi. Farsakh no ɓuri kilo. No français ɓen kañum wiiri kilo, kamɓe ɓe etiri leydi ndin ko kiloji. Anglais ɓen ɓe etiri mile. Farsakh no ɓuri mile. Woɓɓe no inni farsakh gooto ko mayluuji 3. Mile no manki kilo 2 seeɗa. Woɓɓe no inni ko 1700 mètres. Woɓɓe wi 1800. Woɓɓe wi 1750. No yeddondira. Kono ɗo timma 2000 mètres. Mile on timma 2000 mètres. Ko hakkunde 1700 e tele 1850 mètres. Maanaa muɗum jooni, e mayluji 2 ko kilo 3 e goɗɗum, walla kilo 3 e feccere. Jooni noon, on so wi farsakh on ɗo, ko hedde wano, kilooji, tele wano kilooji 7, fayda. Kilooji 7. Si tawi hakkunde on tigi e ka juma on juuletee ɗon, no ɓuri wano kilooji 7, woɓɓe no ari hay ɓurin kilo 3. Ni ara juma fawaaki on tigi, ɗo no woɗɗi. Si on tigi yahay kilo 7 leydi, ɗon on tigi dawa e law, woɗɗiti. Allah subhanahu wa ta'ala yiɗa lettugol en. Yani immagol yaha tawa no woɗɗi ka juma, ko wugganagol juma on, yani hara immoto e 9 heures, seppa ɗon haa fayda e 12 heures, si hewtoya ka juma woni ton, haray juma farlaaki ma. Kono noon si tawi no ɓatti, o wi haray juma on no waɗɗi. O wi zakar, yo taw hara ko gorko. Donc, shartiji waɗɗagol juma on o jantike ɗo, yo taw on tigi hara ko o ñiiɓuɗo ka makko, o mara nganto. Yo taw on tigi ko dimo. Yo taw on tigi no ɓatti ka juma on juuletee ɗon. Yo taw on tigi ko o gorko. Ɗiɗo Ko e sharti yo juma waɗɗo ma. Si wonti ko debbo, juma waɗɗaaki mo. Si tawi mo woɗɗiti haa juma waɗɗaaki mo. En wi kadi ko noon si ko yetti so juma waɗɗaaki mo. Si mo jogii nganto, juma waɗɗaaki mo. Si ko seteejo, juma waɗɗaaki mo. O lintani ko, o anndini ko honto juma on juuletee. O wiyan ko e jaami, al masjidil jaami, juulirde moftunde. O anndini wonde juma on ko yo khutbe haa gayne si juma on juule. Yani julde juma nden ko yo jokkutu khutba. Khutba on no yeddondira si ko sharti e shartiji sellugol juma. E maana jooni si jayi juma juulaama, hara khutba waɗaaka. Est-ce que juma on no selli? No yeddondira, woɓɓe wi haray sella fes. Ɓay Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ko juuli juma kon fof, o juulaali juma hara waɗaali khutba. Ɗum noon holli wonde khutba on be o waɗe. Khutba on no tabiti e makko kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o waɗani khutbaaji ɗiɗi. So o naati, o naati taw ka ganngunal, o salminay, o toolo. Sallijo on immo noddina. Sallijo gooto pet noddinta. Few Nelaaɗo juma, ko noddinaa ndu woturu pet. Alaa aranuru e ɗimmuru. Sallijo gayni noddinde, Nelaaɗo immo, sallallahu alayhi wa sallam, o waɗa khutba. O yetta Allah e khutba o moƴƴi, o jarna Allah. No Allah haani jarnirde non, mante, yette. O waajo, o yamira ko moƴƴi, o haɗa ko boni, o du'ano julɓe ɓen. O toolo seeɗa, o ɓaŋo kadi. O waɗa khutba ɗimmo on, o hombira khutba on du'anagol julɓe ɓen. Wonde o ñaaɗa, o sonka e khutba makko on. Hein? Ya'lu sawtuhu. Ka annahu munziru jayshin, yaqulu, "Sabbahakum wa massakum." Woni odere no khutba on. Idan ɗum ɗo ko shartiji fii sellugol juma on. Si tawi no wonti waɗi khutba gooto, no yona. Ko ɓuri moƴƴude khutbaaji ɗi, kono si ko khutba gooto on tigi waɗi, o jooɗaaki, o immi, ɗum no yona. Ko ɓuri fanɗude ko watte khutba kon, no eɓɓa. O way. Ko yo won tun hara anndaama ine tan, ii, ɓe waɗi khutba. Imaamu Shaafi'i o wi ko ɓuri fanɗude ko woni khutba, ko yo taw on tigi yetti Allahu on, jarnii mo e nder yewtere makko nden. O juuli e Nelaaɗo on. O yamiri ko moƴƴi, o haɗi ko boni. O du'anike hoore makko e julɓe ɓen. Si ɗiɗo joyi timmi, haray woni khutba. O wi, "Wa ajza'at ghayran." Juma on no yona non ɓe wona ɓeeɗo ɓe juma waɗɗi. Bi maana, en wi ɓe juma waɗɗi ɓen, taw on taw ko julɗo, yo taw hara ko wonɗo ka makko, o mara nganto, ko o dimo, ko o ɓattiiɗo, ko o gorko. Si tawi debbo yahi juuloyi juma, ma jiyaaɗo yahi juuloyi juma, ma nawnuɗo mo juma waɗɗaaki, kono o etike tun, o bambaama, ma o bakaama, o yahi o juuloyi juma. Yo naniiɓe, maana ajza'at jum'atan la adh-dhuhra alayhim. Hara yona, ko ɓe juuli ɗon ko yonaniiɓe juma. Wiyataake ɓe juuloy fana hannde kadi. Naam, hii ko non tigi. O wi kadi tundabu no waawi yiɗeede, no yiɗee, no yiɗaa, e wonde hay mo juma waɗɗaaki, fi kala waɗɗaaki mo kono ara no yiɗaa, inne no yiɗaa ka o yaha. Fii o yahaali, haray o nanngitirtaake. Sonnaajo, e jiyaaɗo mo tawata no jogii tan, jeyɗo mo on no newnani mo. Seteejo, so o hewtii e nokkuure ka juma wona e juuleede, e hoore laawol, ka laawol yahugol mo ngol, no yiɗaa yo juulu. Farlaaki non. Inda nida as-sa'yu ilayha wa yajibu. Saanga juma on noddinana, yahugol ka juma haray farlike. e waɗooɓe, e woɓɓe goo faami konngol makko kadi tundabu no yiɗaa yiɗegol ngol ɗoo ko yahugol law, no yiɗaa dawgol yahugol ka juma, kono ko honde waɗɗi yahugol ka juma? Ko tuma noddinaa. Kono no accitugol golleeji ɗi yaha law, Nulaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam o maaki noon, so on tigi dawi, o yahi law, tawi o lootike, o ɓornike, o cuɗike, o juuli ko Allaahu newnani mo yo juuli ko, juulu kon ado almaami on naatude, almaami on naati, o heɗike, o heɗitike, o jentitike, julde nden darnaama, o juulidi e almaami on, Allah yaafoto mo bakkatuuji makko ɗon haa e jumaare aroore nden. No yiɗaa dawgol ngol, wano Nulaaɗo maaki non kadi, mo dawi ka sa'a arano, no waawi so tawi ko ngelooba, o hirsi, o anni sadaka, o ɓattori Allahu subhanahu wa ta'ala. Baraaji mun ɗin ko non wayi. Mo yahi ka sa'a ɗimmo, no waawi si ko nagge o waɗi sadaka. Si ko ka sa'a tammo, no waawi so tawi ko dammol. Si ko ka sa'a nayaɓo, no waawi si ko gertogal. Si ko sa'a jowaɓo, no waawi so tawi ko woofoonde o ɓattori. Si on tigi arii tawi almaami naati, haray malaykaaɓe wonnooɓe ka dambuɗe winndayɓe yimɓe arɓe ɓen, haray ɓe ñobbi kaydiiji maɓɓe ɗin, jooni ɓe heɗaade khutuba on, innde on tigi winndataake ɗon. No moƴƴi le o pointe ɗon, winndee ɗon, awa kaari o arii e woleere ɗo. Kono ko si on tigi arii ado almaami naatude dey, woɓɓe wii ko ɗum, kadi tundabu, ko ɗum o faandi. Amma si noddinaama, haray yahugol ngol waɗɗike, kala mo juma waɗɗi, kala golle goɗɗe goo harmi e makko. Allah subhanahu wa ta'ala wi, si tawi juma on noddinanaama, yahe ka juma, yahe ka jantagol innde Allah, yahe ka heɗagol khutuba, yahe ka juulugol, terte ngeygu, wadharul bay'a, toɗɗaa ɗo ko ngeygu, kono no taggi e kala golle goo ɗe on tigi jokki. Ko ɓay ko ngeygu ngun ɓuri ɗuuɗude ko yimɓe ɓen gollirta, yeeyugol e soodugol. So innama ngeygu, na woni tun ko bee wona njulaajo. Hay yahugol tun jooni soodoya bireedi walla ma yaha soodoya, honno wiyetee, bonbon, ko ngeygu wiyetee. Hay ɗum ɗon dagataako si tawii juma on noddinanaama, ka on tigi kiƴƴi yahata no ini jooni mi yaha mi soodoya bireedi walla ma mi yaha mi soodoɗa goɗɗum. Hay fus, ma e mi yeeyu kun huunde kaari hun an ɗo. Dagaaki. Haɗeede hatta waɗde. Si on tigi no o yeeyi, ma o soodi goɗɗum fewndo ka noddinaa ɗon, juma on no noddinaneede ɗimmuru, ma almaami no waɗde khutba. Yimɓe ɗiɗo ɓe juma waɗɗii, wona yeeyondira ɗon. Est-ce que ngu ngeygu ɗum haray ngu selli, ka ngun ɗon ko meerewu, haray ngu kontaaka ka sharia, ko bee ngu firte fes, mo bee hetta kun mun e junngo oya. No yeddina hakkunde karamokooɓe ɓen konngu ɗiɗo, ɓe inni ngun ɗon ngu boni few, kontataake. Woɓɓe inni ngu selli, kono no ɓe jogii bakkaatu. Amma si tawii ko ɓe juma waɗɗaaki, no sella ka ɓe yeeya fewndo ɗon, maa ɓe sooda, sonnaaɓe ɓen, seteeɓe ɓen, yettesooɓe ɓen, ɓen ɗon fof ɓe juma waɗɗaaki, ɓe waawi waɗde ɗum. Si tawii ko mo juma waɗɗii, si tawii ko ko yowondiri e juma ko, o soodi fii mum, ara e ella alaa, wano soodugol sajjaada on ka juula, maa soodugol ndiyan ko salligoo, hay si almaami no hutumbina ɗum, hara e ella alaa. O wi'i, wa sunna, sunninaama non, no jeyaa e sunnaaji ɗin, ghuslun, lootagol, birrawah, wona, birrawahi, lootagol wondude e hirndugol ngol, ittasala, hara ɗi jogondiri, jokkondiri. Lootagol tun yaha ka juma. Ka Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe, so a lootanike juma, naa ya wonu ko neeɓi, ko naa ya ñaamu kadi. Ani ko ya looto, ɗo ka lootoɗaa ɗon e yahude, naa ya ñaamu de, so a ñaami yara juma on boni. Ey, longal ma, longal ko lootanɗaa juma kon boni, ko ya fillito. Ko sella, alaa dalil, few, alaa dalil. Sella ka on tigi lootanoo juma, o ñaama, o yaha. Ko woni, si tawii ko o ñaami kon no newyi, maa no luuɓi, yo wuyɓo, si tawii ɗum no wuyɓagol ngol itta, awa, si naa ɗum, si tawii ko gosagol ittata, yo goso. Maanaa ko o ɗaɓɓiraa ko yo yahu ka juma, hara o alaa e ukkaade. O alaa uure ngol ko luuɓi ko woni ukkaade jamaa on. Jooni non, si on tigi lootike, tawi o gollaali haa nguleendi lakkere ƴaari e makko, inchallahu, hay si ko law o looti, non haray ko ɗaɓɓaa kon heɓike. Si tawi non o lootike law, kono yahi o golloyi golle sattuɗe, haa o lakkaama, maa o meemi nebban, pocce pocce, tawi jooni himo luuɓi fuu, ɗon ɗon yo looto dey. Sabu na ko o lootinoo kon, hikma mun on, maanaa mun on boni. Jooni yo fillito ɗum ɗon. Si ko ɗum ɗon, haray no konngol maɓɓe ngol no jogii maanaa. O wi'i lonngal tawa no jokkondiri e hirndugol, arrawah, ko yahugol hirndugol yahugol ka juma, itta salaaɗi jokkondiri. Nudiba, yiɗaama, tahjiirun, njollonɗingol, yani yahugol ka, ene tahjiir ko yahugol ka njollooru, maanaa mu yahugol hara naangen hewtii ka hoore. Ɗo Imam Malik kanko o ƴetti o hadis mo jannguɗen naane, "Faman raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badanatan, wa man raha fi sa'ati thaniya fa ka'annama qarraba bagaratan, wa man raha fi sa'ati thalithati fa ka'annama qarraba shatan, wa man raha fi sa'ati rabi'ati fa ka'annama qarraba dajajatan, wa man raha fi sa'ati al-khamisati fa ka'annama qarraba baydatan." Mo addude maana mum on naane, jumhur e yaari wonde ko sa'aaji ɗi ko leereji, ko leere. Imam Malik maaki o e ko leere gooto fecca pecce joyi. Ko ajza'u sa'a, ko leere gooto, o waɗana pecce joyi. Ɓeyɗa inni ko ɗin ɗon gootum be ko leere, maana ko leereji joyi. Ko ɗum waɗi ɗo o wi tahjir, njollonɗingol, maana yahugol fewndo ka naange wuli ɗon, kange ɓatti ka hoore. Ɓeyɗa inni o woye dawgol ngol, ko dawgol law, ara naange siwa wulu, c'est ko sa'aaji 5. Ko konngol rawa, faman raha, mo hirndi. Konngol raha, arrawah, ɓayda ko gollitirte ko ɓurde ka naange hewti hoore, heɓi yeeso ton. Heewa gollitirde rah, hara naange hewtaali hoore. Ɗa ko dawgol, ɗa ko hirndugol. Dawgol ngol, ɓorde ka fajiri feeri. Ɗon haa naange hewta hoore, sa yahi ɗon ɓe innay o daw. O dawal. Ɓorde ka naange hewti e hoore, nge fuɗɗi liiƴaade seeɗa. Ɗon kadi haa kiikiiɗe ɗum ko rawa, rah, o hirndu. Kanko o ƴettiri non, kono ko feeñi kon e hadiisi on, ko sa'aaji ɗin wonaa feccere e nder sa'a gooto. O wi, "Wa haalun jamula," no yiɗaa kadi on tigi yaha ka juma hara alhaali makko on no laba. Honno alhaali makko on labira? Imo ɓorni conci labaaɗi. Imo penniti peɗaali makko ɗin. Imo fembi leeɓi sanfitiiɗi. Mo moƴƴintinni haa moƴƴi. Jooni ko wonɗo yaade e cérémonie, wonɗo yaade e tumbondiral, hein? Ɗo no foti hara alhaali makko on waali wa wonɗo yaade ka atelier, ma wonɗo yaade ka ngesa, ma wonɗo yaade ka wuro. O wi bi jum'atin, juma, jama'atun, yawgol ka jama, yawgol juula juma on e jama, kadi wajabat, waɗɗike. Yani juma on no waɗɗani mo jama. Sellata juma harana jama. Gooto pet, immo juula juma, o woya. Ɗon jama no waɗɗi fii juma. On jama ko njelo. No yeddondira hakkunde yimɓe fiqhu ɓe moƴƴi, ko waɗi hadisaaji arɗi fii happugol juulooɓe juma ɓe, nombre maɓɓe on ɗi foppu na selluɗi. Iri toon noon ɗi buy, goɗɗum ko naɓa haa ka nelaaɗo, goɗɗum ko sahaabaaɓe wowli. Maalikiyankooɓe ɓen, ɗo, Abu Hanifa o wi kanko ko yimɓe tato. Ɓurɗo yimɓe tato fuɗɗi. No woodi wiiɓe ko yimɓe ɗiɗo fuɗɗi. Abu Hanifa e jamaa goo wi ko tato. Imam Malik e jamaa goo wi ko 12. Woɓɓe goo wi ko 20. Kono Imamu Shafi'i o wi ko 40. No woodi wiiɓe ko 60. Kono ɗii ɗoo, ngol ɗoo happugol fof, sina wiiɓe ko ɗiɗo ɓen, alaa dalil selluɗo. Ɓe fof ɓe jogii dalilji taalilaatji. Woɓɓe ko konnguɗi sahaabaaɓe, woɓɓe ko hadisaaji ɗi sella. Woni Imam Malik kanko ko o yii, ko ko Allah subhanahu wa ta'ala, "Tarakuka qa'iman," ɓe accuma, ɓe accete ya dari, wo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko juulayno juma, imo hutumbinde, awa marchandise ari, iwruɗo Sham. Inna e awa ɓe hewti, awa ɓe hewti, awa marchandise on ari, sete ɓen ari, yahunooɓe somoyagol ɓen ɓe ari, fof gitti yaari toon. He, si mi woni ɗo jooni, mi haaju ma gasoyi, mi yahi, mi tawa, mi heɓoyta hay huunde. Wota mo taw woɓɓe no ƴetta ɗum, inna e ɓe ndaari sahaabaaɓe no acca Nelaaɗo no dari no waɗde khutba, doga e soodogol goɗɗum. Yaagi si tawi a ñaamaali, an e ɓeynguure ma balɗe ɗiɗi. Hay huunde alaa ka suudu. A nanii nde, awa, saako he maaro no ɗa, ɓe, saako he maaro ari. Ko honno sikkuɗaa? Ti accay ko woni o, yani, fii reedu ndun, ɗum ɗon, ɗum négociation alaa. Hari tampere no woodi. Saddiquuni, goonginee lan, no wanayno balɗe tati hara goɗɗo e maɓɓe ñaamaali hay huunde. Hay huunde, sabu anngal alaa, anngal. Neene men Aisha o fillike wonde wonayno lebbi tati ka nder galle Nelaaɗo, tawa ko defa heɓaaki, tawa ko ndiyan e tamaro, ko ɗum ɓe wuuri. Jooni noon ɓay ɓe yehi, lutti 12. Ko ɓen ɗon luttunoo, Nelaaɗo julni ɓe. Yalli ɓe artoyno e nder julde nden, maa ɓe artaano, mi anndaa. Jooni noon Maalikiyankooɓe inni wo, a, ɗo ko 12. Kono ene, ɗum ɗo ko min baabi tawaafuqi, no wiyete min baabi tawaafuq. Feppondir, hawrondir tun. Ko hombo anndini en wonde si tawino kadi woɓɓe e ɓen ɗon ɗuytino, lutti jooni njowo tun, Nelaaɗo taƴayno juma, o inna jooni awa juma alaa. Nelaaɗo maakali, e, en yetti Allah, batti onon ɗo luttuɗon ɗo, ɓay so on luttaano ɗo, harayno juma on fukkike. O wi'aali ɗum. Hawrondir tun ko ɓen ɗon lutti. Ɗum no fof na dalil. Donc raɓɓiɗi ɗon, si yimɓe tato no ka juulirde, yimɓe tato pet, almaami on e ɗiɗo, juma waɗɗike ɓe, ɓe juulu juma. Na fanaa ɓe juulata, ko juma ɓe juulata. So mo waɗino mutaaba ka Radio Bonheur, émission men alarbaajo on, Seydi Sabiq, o yanñuno ɗon dambugal ngal ɗon moƴƴi, o yewtuno ɗon yewtere labaande. O addi ko goonga wonde o adda e konnguɗi zahiriyankooɓe ngo ɗumanno, kono o wanno munaqasha ɗon fuqahaaɓe en ko ɓe waɗi shartiji ɗin ɗon, munaqasha ilmiya mutamayyiza jiddan. Haa o tabintinno e wonde ɗin ɗon fof ko ɓe addi ɗon kon ɗin shartiji ɗon fof wona bee majji. Ɓorde tawi wiigol ko bee juulirde juuloore juma. Hay si ko angaaru, sella juulugol juma e angaaru. O addi dalilji ɗin, tawi ɗon alaa ka yerga few. O wi, sunnat e jamaa on sunninaama bi fardin, julde farilla. Yani, salatul jamaati fi as-salawatul khams, kamɓe ɓe ƴetti ɗum ɗon ko sunna. Ka juma, heɓugol jama ko farilla. Kono e waktuuji luttuɗi ɗin, farillaaji ɗin fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka. Juulugol jama ko farilla, kana farilla. Kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen, jumhuur en, ɓe ƴetti wonde na farilla, ko sunna tentuɗo. Bi maana no sella ka waawuɗo arde ka jama, juulida e jama on no sella ko juula ka suudu makko. Ko woni o acci sunna. Baraaji fuutike mo, kono julde makko nden no selli. En jantinoke ɗum ɗon wonde nangol konngol ɗon selli few. Ko selli ko wonde argol ka julde jama, juula ka julde jama, wonande mo mara nganto, gorko, farilla. Ko ko waɗɗii, si o waɗaali, haray mo mari bakkaatu. En janngino dalilji ɗin e defte goɗɗe goo, haa to jinaaji ɗen fillitoo ɗon. O wi, "Wa bi raka'atin rasat." Yani, sabatat fadlu sabata fadlu salatil jama'ati bi idraki raka'atin. Woni so on tigi heɓi darnde, so on tigi heɓi darnde, haray e jama on tabiti. Ko faameten ɗo, kamɓe Maalikankoɓe ɓen, si a heɓaali darnde, a heɓidaali almaami on darnde timmunde, haray a heɓaali julde jama. Kono ɗon kadi wiɗen, ɗon kadi, tuunino ka kosa. Si on tigi o tawi almaami on no tayyaade, tayya sakkitiiɗo on, o habbiri, o tawti almaami on, ado almaami on salminde. O habbira, o jooɗo tun, almaami salmina. O immo, o kontina, o timmina julde makko nden, o heɓi baraaji julde jama, hatman. O wi, "Wa nudibat", yiɗaama, "i'adatul faddi biha", fillitagol gooto juulunooɗo kañum tun, o fillitoo julde makko nden biha e jama on. No yiɗaa, si a juuli an tun fana, a ari a tawi fana no juuleede jama, no yiɗaa ka fillitoɗaa. Ko wano non alansara on, ko wano non geeƴe on si a waɗaali witiri. Ka Maalikankoɓe ɓen, ɓe wi'i, "La maghriban", na non futuro. Sa juuli futuro an tun feere, a ari a tawi jama no juulude futuro on, o wi'i, "Yiɗaaka ka fillitoɗaa." O wi'i, "Kada", ko non kadi ishan, geeƴe, muutiruha, waɗɗo geeƴe ɗen witiri, waɗanɗo geeƴe ɗen witiri. Si a juuli geeƴe, a waɗani geeƴe ɗen witiri, ani a juuli witiri on, a ari a tawi woɓɓe no juulude geeƴe jama, ɗa ko an tun juuluno. Ɓe wi'i ɗo kamɓe Maalikankoɓe, yiɗaaka hande kadi ka fillitoɗaa geeƴe ɗen. Ko waɗi hara a bonni witiri ma on? Wonaa ya bonnu witiri ma on. Hanafiyankoɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe inni e alansara, sa juuli alansara, an tun feere, sa ari a tawi alansara on no juulede jama, a fillataako mo. Kamɓe kadi ɓe wi a fillataako mo. Ko honɗum waɗi? Hay Maalikankoɓe ne jogi ɗon riwaya fi kala wowlaali ɗum ɗo. Sa fillitike mo, haray a naafi ɓaawo alansara juuleede. Jooni non ɓaawo alansara juuleede ɗon e naange mutude, naafugol ɗon no añaa. Si a fillitike, julde nde fillitiɗaa nde ɗon ko naafe. Ɓe wi na ya naafutu ɗon. Hiɓe wi kadi hay subaka on. Si ko subaka, si a juuli subaka an tun feere, a ari a tawi subaka no juuleede jama, wonaa ya fillito. Sa fillitike, haray a naafiti ɓaawo subaka juulaama. Ɗum ɗo fop naa ko selli. Goonga, taalilaatiji ɗin, ɓe jogii taalilaat, ɓe jogii dalil. Kono ko ɓuri sellude kon, ko wonde kala julde nde juuluɗaa an tun feere, arɗaa tawɗaa nden no juuleede e jama, no yiɗaa ka tawtaa ɓe juulidaa e maɓɓe, heɓaa baraaji julde jama. Dalil muɗum, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam tawi mo juulude alansara aslan, Mina. Ɓay o juuli, o salmini, o hayni sukaaɓe ɗiɗo no jooɗi, o tawi ɓee ɗo juulaali. O inni, "Alayya bihima, noddane lan ɓe." Ɗo yayni ha, Nelaaɗo no nodda on. Ɓe huli kisan. Jaa tarta'idu fara'isuhuma. Ɓe ari tawi ɓe diwna. Ɓe huli. O wi, "Ko on haɗi juuli ɗon e jama on? Alastuma bi muslimayn, wona on julɓe?" Ɓe inni, "Nahnu muslimun, lakin sallayna fi rihalina." Men juulino ka werde amen. Ngaari men juuli ka werde amen. "Iza sallaytuma fi rihalikuma wa wajadtuma al-imam yusalli, fa sallu ma'ahu, fa innaha lakuma nafila." O maaki, si on juuli onon tun feere, juuli feere feere, on ari on tawi almaami no juulude jama on, juulude e makko, nden ɗo wonna on naafe. Ay, o wiyaali ɗo si na hara ko futuro, ma hara ko alansara, ma hara ko subaka ma. O wi si on juuli, am, Si on juuli onon tun, sa juuli an tun, a ari a tawi jama no juulude, tawtuɓe. Juuli ɗon heɓa julde jama. Idan ɗum ɗo ko am, waktuji ɗin fuu no sella. Si tawi a juuli an tun feere, a ari a tawi jama no juulude, an kadi juulida e jama on. Haray ko ɗum ɗo o ñoggi ɗo, o ɗuɗɗinaali, no woodi piiji buy, ko tawata no yowndiri e juma on, kanko o addaali ɗo, kono yowndiri ɗum ɗo ɓay ko escalier ji, kono ƴawrete noon on tigi yirata ka woɗɗi, nde ɗo ko e hakkundeje ɗen jeeya, inchallah, sen feƴƴi nde ɗo, aroore ɗon nden nde ɓeyda yanñude. Nden ɗum kadi aroore yeeso mayre on ɓeyda yanñude, wota en janngu ko janngete, janngo ko janngen ɗum hannde. Torki Allah subhanahu wa ta'ala nde faami diina kam faamu selluɗo, arsi kan kadi gollitirgol, jaɓanen golle kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Naam. Jamil. Mumtaz. Su'alun fi mahalli. E wi'e waktuji luttuɗi ɗin, sa tawi almami fewndo ka tawɗo almami, almaki kala ka tawɗon men tokke ɗon. Hadis selluɗo. Siko juma, sa ari a tawi almami no tayyade, ma almami o ɓantike e ruku on ka darde ɗimmere, a tawtimo ɗon, an ko ya anni yo ko fana. Ɓay tun darde sakkitirde fuutike ma. Ko wonde nde fuutoto ma, ko si almami on a taw ɓantike e ruku. Ɗo haray, an habbiray jokkamo goy, kono an a fiɓay ko fana. So salmini, an ko darde nayi juulata, na juma juulata. Sa tawi no mo waɗi ruku, ka darde sakkitinde, o ɓantaki taw. Ko ya anni yo habbira wonde ko juma, habbira tawtamo ɗon. Juuldo nden darde ɗon, si o salmini adda darde wotere watta ɗon, a heɓi juma. Kono sa tawi tun o ɓantike e ruku on, ka darde sakkitinde, a tawtaymo goy, heɓa kadi baraji julde jama, kono a heɓata baraji juma. Na juma ara heɓuɗa hande kadi. Ɗum ɗon, fal yuntaba. Amma no waktuji luttuɗi ɗin, fewndo ka tawɗa almami ko ya tawtumo, haray a heɓi baraji julde jama nde, inchallah. Ay ɓeɗo e maaki wono e leyɗe Arabu goo, wono enen hollitirten ni affaire ji social, denna bo e peera en, fatunde e ɗuma. Kamɓe, a nanata ɗum. Misal, a nanata ka leyɗe Arab, waktu no juula gayna, hollite ɗon awa kaari no jibrina bo, bo aray denna bo on, awa ko ka bimbi ɗo, aray almami ɓe kawtal ngal no werna ka alaji kaari. Nanta ɗum few, affaire social, ɓe wola ɗum, ɓe chakle officiel, ala toon. Fi on ɗum, en nangi ɗe wadde, kamɓe ɓe ala e wadde. Ɗum ɗo ko hunde ko culture, ko aada. Affaire social ɗon, yimɓe ɓen no serta. Kamɓe no ɓe waɗirta noon, wano peeraji, e affaire ji jokkereji en ɗam maɓɓe, goɗɗi goo no serti enen no gerten noon few. Kamɓe jooni wano peera ko yawgol luwoya saaluwi moolanaangi. Hein? Ko gasa luwira ngi ɗo ko yoni wano 20 millions, 30 millions. Awa yahe toon, ñaame, waɗe pocce pacare toon. Kamɓe na, fayda na ka cuuɗi maɓɓe ɓe watta. Cérémonie ji maɓɓe ɓurɓe ɗuɗde, ɓurɗe ɗuɗde ɗin, hara ɓe waɗi ɗum, woɓɓe no darna saalji, saalji, cuuɗi ɗum ɗon ko spécial ko fii ɗum, ɗum fii munasabat. Ɓeynata afrah, afrah. Eyne, buyutul afrah, khiyamul afrah. Welo weloji ɗin fof kamɓe ko toon ɗum naɓete. yani, kamɓe kadi ɗum nano wawno law koy. Ko hettare nden waɗi ɗum. Kamɓe kadi hari piiji ɗin ko ka cuuɗi maɓɓe watte. Kono ɓa ɓe hettike joni ɓe waɗni ɗum ɗon feere. Ko yo yimɓe yahe toon, waɗoye toon, ko watte, ko on tumati mo ɓe hota ka suudu muɗum. Ɓe maaki ɗum, ɗum andi ɗum ɗon, la gadar, ɗum ɗon ella ala, mo ɓe no tawri affaire sociale, mo ɓe no tawri no gasira o, no Adamu yaari o, ella ala e muɗum. Kono ɗum wonno landal ɗi mankal. Eyo, wano ɓe, hari mawɓe meɗen law, ɓe seppa e feccere ñallal fayda fi tawegol juma. Ɓe haɓɓayno sawru ndun, wiigol gite laaɓay, ɓe itta kooƴe tun, ɓe fokkita. Kono wanno ɗum, nande hara no waɗɗiɓe, parce que no woɗɗi. Hari jumaaje ɗen, hari misiddaaji no woɗɗondiri. Hari misiddaaji no woɗɗondiri, hiɓe rerɗi. Ɗo ko yiɗegol. Hay si ko yahugol ñallal fuu, waaloya toon. E men hari telimile ado nde juulirde Teliko, misire Teliko. Ay ko nden noon atta darneede e baskot on fuu. E telimile menen ko ka baskot ga, menen ko leyga men jeyraago. Menen ko men dande cangol ɓe. Ko dande cangol men jeeya. Ari ɓe iweteno ɗon, ari ko pita, jiti ko misirde nden ko honno nde wiyete. Ko toon ɓe yahayno juulugol juma. Ko ɓe iwi e alkamisa, bimbi. Ɓe yaha ɓe waaloya toon. Ɓe habbo juma o. Ɓe juula juma, ɓe immo, ɓe arta wona ɓe hewta jemma. Eh? Hari ko noon, hari jumaaje wonno ala. Ko nden ɗon, on tuma nde misire ɗon, ɓe newni, ani almaami on Timbo nan newni, yo nden ɗon yo ɗe, o ɗon kadi yo waɗe miside nden ɗon waɗa, on tuma waɗi goɗɗe go waɗa, goɗɗe go waɗa. Wona noon noon. Ɗo, nani ko yiɗe go, no yiɗa ka on tigi yaha. Kono farlaaki. Naam, waɗe ngal ɗon tun foto ɗen. Eyo, si tawi seeɗaɓe juuli jama, ɓe yahoy ɓe tawi jama wi ɗuuɗungi. Est-ce que no yiɗa ka ɓe fillito? Imam Ahmad wi, "Hii, no yiɗa fillitagol juulɗo e julde jama, jama tosoko, o tawi jama ɗuuɗuɗo, no yiɗa ka o fillito." Ɗum ɓe inni o woya. Julde jama, ay ɓe julde jama halan ni. Na kono, ko ɓuri, ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴi. Lan maki salatu rajuli ila rajuli, salatu rajuli ila rajuli azka min salatu rajuli wahdahu. Wa salatu rajuli ila rajulain azka min salatu rajuli ila rajuli. Wa kullu ma kana akthar, kullu ma kana afdal. Bi maana al hadith o. Lan maki, gooto yawgol tawta gooto ɓe juula. No ɓuri moƴƴude gooto to juulugol. Yawgol tawta ɗiɗo, no ɓuri tawtugol gooto. Yawgol tawta tato, no ɓuri tawtugol ɗiɗo. O wi no ɗuuɗiri wo, ko non ɓuri moƴƴirde. Hadis o himo selli. Idan, on tigi so no yiɗa, on tigi yaa o juula. So o juulaali, alhamdulillah, o heɓi baraji julde jama. Kono so o juuli kadi, o heɓi baraji julde jama to o heɓi ga naafiɗo. Fa hiya lahu nafilatun, wa billahi tawfiq. Wa khalas, inshallah. Naktafi bi hadha.